Taratan yakunu mubahan, wonde tawa cergal ngal no dagi. Wa taratan yakunu makruhan, wonde haray cergal ngal. Wa taratan yakunu mustahabban, sa'iji goo wonde haray cergal ngal no yiɗa. Wa taratan yakunu wajiban, wonde haray cergal ngal no waɗɗi. Wa taratan yakunu haraman, wonde haray cergal ngal no haram. Fa ta'ti alayhi al-ahkamu al-khamsatu, no ara e hoore ngal cergal ɗo ñaawooje ɗen jowi. Ko ɗen wiyetee al-ahkamu al-khamsatu. Al-haramu, al-makruhu, al-wajibu, al-mustahabbu, al-mubah. Al-haramu huwa ma yajibu tajannubuhu, yu'aqabu fa'iluhu, wa yuthabu tarikuhu. Al-makruhu ma la yu'aqabu wa yuthabu tarikuhu. Ɗon woni cenɗe ɗiɗi. Goya sengo ga, al fardu wa ma yajibu fi'luhu, ma yalzamu fi'luhu, yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Al mustahabbu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Ɗo woni ɗiɗi, ɗo woni ɗiɗi. Fottoy al mubah. Ɓe inni al mubahu huwa ma tasawa tarafahu. Yani cenɗe ɗiɗo no fota. Yani la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Sa yiɗi waɗu, sa añi accu ɗon. Sa waɗi, acci, lette ala. Jooni noon, ɗee ɗoo ñaawooje dewgal, dewgal ngal no yowoo e hoore ɗee ɗoo. O addi noon détail on seeɗa. Fa yakunu mubahan, o wi wono wona dewgal ngal hara, en cergal ngal hara hino dagi. Ida ihtaja ilayhi zawju, si tawi gorko on hatonjini, moodibbo on hatonjini e cergal, seerugol ɓeyngu mum. Fii honɗum o hatonjini e seerugol ɓeyngu makko? Li su'i khuluqil mar'ati, sabu bonugol jikku sonnaajo on. Wa tadarruri biha, e o sonjorgol sonnaajo on, o lorrorgol kanko gorko on sonnaajo on sabu jikku makko bonɗo. Ɗo no dagi, ma'a adami husuli al-gharadi min az-zawji ma'a al-baqa'i alayhi. Ma'a adami husuli, waaseede heɓugol ko ɗaɓɓaa kon, min az-ziwaji, immorde e jombere nden, ma'a al-baqa'i alayhi, wondude e heddagol e nden jombere ɗon. Maanaa, gorko on no hatonjina e accutugol ɓeyngu muuɗum. Fii honɗum? Jikku on no boni. Himo heɓde lorra e sonnaajo on, ko ɗaɓɓaa kon e desal, o alaa e heɓude. E hoore non, inne kaari no mari ɓeyngu. Kono ara kanko mo ande nder ɗo mo mara ɓeyngu. Ɗo no daganii mo. Si mo faala mo waawi wonirde non koy. O surra ɗon hoore makko. Hay si tawi faaleeji buy alaa heɓaade. Inne an ko ka moodi kaari, ko jon galleejo. Kono ara ko jon golleejo. Wa yukrahu talaqu idha kana li ghayri hajatin. Cergal ngal no añaa si tawi haaju huunde noddaa yo cergal waɗu. Ko aldaa e haaju. Bi an kanat haajatayni mustaqimatan. Wa si woni jooni alhaali njombidirɓe ɓen ɗiɗo no feewi yetta. Wa inda ba'di al-a'immati yahrumu hadhihi al-hal. E ka yoga e joomiraaɓe gannde, e o alhaali ɗo haray no harmi accutugol. Sonnaajo on e moodi mum no feppi, no nanondiri. No, yani haaju maɓɓe no feewi, mo bee no hundude haaju mum e oya, problème o alaa. Haray ɗo yo gorko on tun maƴi tun malmalta tun inna, "Mi accitii ma." No añaa, woɓɓe ɗum no harmi. Warrajihu annahu mubahun ma'al ko jiccini kon wonde no dagi ka o accita, kono non no añaa. Li hadith, sabu hadith ɗo, Abghadul halali ila Allahi, ko Allah ɓuri tikkande ko dagi kon fuu, at-talaqu, ko cergal. Yani ko dagi kon fuu, ko ɓurta mettude Allah, ko cergal ngal. Hadis o wona almasihu seni. Karamokooɓe buy ɓe wowli ko mursal. Ko ɗum ɓuri sellude wonde ko mursal. Wi rawahu Abu Dawuda wa Ibnu Majata wa rijaluhu thiqatun. Kono mo jogi shawahiduji buy. Fasammahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi hadha al hadith. Nelaaɗo inni cergal ngal e o hadis ɗo halala, ɗo dagi. En wiyata no dagi, Nelaaɗo maakata no dagi, enen wiyen no harmi. Ma'a kawnihi mabghudan inda Allahi, wonde kadi e wondude ngal cergal ɗo no tikkana ka Allah. Fa dalla ala karahatihi, ɗum ɗon tindini wonde hara hingal aña. Ko Allah tikkani wo haray no aña waɗugol ɗum. Fi tilka alhaal, e on alhaal ɗo, ma'a ibahati, wondude e dagagol muɗum, ɓay Nelaaɗo maaki ko abghadul halal, koko dagi. Wa wajhu karahatihi, yeeso añegol mum ngol, anna fihi izalatan lin nikahi, wonde no ɗon ittugol dewgal girnongal ala al masalihi, e nafooreeji al matlubati ɗaɓɓaaɗi shar'an ka sharia. Ittugol, ɓorugol itta nafooreeji ɗi sharia on ɗaɓɓi, yo ɗum wonu hakkunde yimɓe ɓe. Goo tawo, o sonnaajo hari himo fawta. Ñaametee makko, e koltu makko, e ñawndugol mo, ka o hoɗata, ngal ɗon, ngal ɗon hari gorko on no rondi. Si ɗum iwi, jooni on ɗon wonti ayib. E ma wonti dongal mawɓe makko, ma wonti dongal bolonda, ma dongal yimɓe moƴƴuɓe. Weeɓitanike tampere. No e muɗum, hari no tanƴina ɗon ka ɓiɓɓe heɓi. Jooni hannde kadi lanni, ɓay fuɗi wo si aawaama. Si alaa ka aawe, aawataake. No, e huntugol haaju mum. Hari si sonnaajo on hatonjini e gorko on, o ɗaɓɓiray mo, o huntana mo haaju. Si gorko on hatonjini e sonnaajo on, o ɗaɓɓiray mo, o hunta haaju. Jooni non ɗum non fof taƴi. Kadi maslahaaji buy iwii ɗon. Tawta non ko wonno hakkunde ɓeynguureeji ɗin kon hari, ko wi'ugol ko futuuɓe amen ɓen ni. Awa ko ɓe jombani men, a ko ɓe ka ɓe do men jomboyi. E jiwo amen no ka ɓe, e suka amen no jombani ɓe. Hara weldigal e naɓidal e jokkere enɗan, kala ka haaju waɗi fof ko yaha. Jooni non hannde kadi wi'ugol, ɓe jonnitii men. Hay fuu so waɗa, o woña, o hibba. He? Ɓen ko dugula on non. Hein? Anndi maslahaaji buy iwi. Sabu ɗum ɗon wasi hino aña. Wa yustahabbu talaqu fi hali alhajati ilayhi bihaythu yakunu fi albaqa'i ma'a alzawjiyati dararun ala alzawjati. No yiɗa cergal. Wande en heɓi ñaawoore goo, wonde no dagi. En heɓi wonde no aña. Tammu ngu ko wonde no yiɗa. No yiɗa cergal ngal e alhaali ka tawata haaju no noddi yo cergal ngal waɗu. Haythu yakunu, nokku ka tawata wonay, fil baqa'i, heddagol, ala zawjiyati, e resondirgol ngol, wonay ɗon dararun, lorra, ala zawjati, hoore sonnaajo on. Anndi dow to nun ko lorra kanko e hoore gorko on wonno. Ɓay lorra kanko e hoore gorko on, ɗon no daganii mo. Ko jooni no e juuɗe makko, ɓay cergal ko juuɗe makko woni, kanko anndi o muññoto ɗum ɗon. Ko anndi o accay. Ɗo non ko si tawi hara ko lorra kanko e sonnaajo on woni. Kama fi haali shiqaqi baynaha wa bayna zawji. Wa si tawi woni jooni yeddondiral, shiqaq ko luural, ko yeddondiral, ko sonko, ko gere, woni hakkunde makko e gorko on. Wa fi haali karahatiha lahu. E alhaali kadi kanko debbo on o añugol moodi makko. Tawa moodi makko mettitiimo cep, cep, cep. Mi faalaaka ma. Sabu a nayi mi yi'e. Ɓerndan no waali haa naatol ngal. So naatike haray ɓerndan nden fof ko uddi. No ara? Neeɓaali foti ko sonnaajo o wi'i mi, o wi'i o heɓi annde. O jiidodii e moodi makko ɓiɓɓe ɗiɗo. O wi'i kono himo weltii haa o yi'a moodi makko. Si moodi makko naati ka suudu, haray o anndaa ko o gera hannde kadi, na sago makko na yo ɓantu yiitere makko o yi'a moodi makko. Awa ɗum ko muraadu ne. O wi'i, "Fa inna fi baqa'i nikahi ma'a hadhihi al-hal." Anndu no e heddagol dewgal ngal wondude e o alhaali ɗo, dararan, lorra, ala zawjati, hoore o sonnaajo. Wan nabiyyu, Nelaaɗo men on non, sallallahu alaihi wa sallam, yaqulu, himo maaka, "La darara wa la dirara." Lorra alaa, lorrugol alaa, jaɓugol lorregol alaa. La darara, lorrugol alaa, maanaa wota lorru goɗɗo. Wala dirara, o wi'a kadi wota a jaɓu lorra yana e hoore ma tawa ittugol ɗum. Woɓɓe inni, "La darara ibtida'an, wala dirara istimraran." Wota sincu lorra, wota taw lorra wooduno ka etoɗaa kadi no kan ɗon duumora. No woodi tanaaji goo woɓɓe ko kamɓe sinci ɗi. Dagaaki. No woodi tanaaji goo ɓe taw hiɗi sinca, hiɗi woodi, kono eɓe etaade fii wota ɗi iwu. Ɗum kadi, ɗum no fof no harmi. Sawa'an kana min haythu al-insha wal ibtida, aw min haythu ad-da'm wal istimrar. Jooni no ɓaawo sonnaajo ɗo o lorrike e juuɗe o gorko. Imma o lorrori añugol mo tun, o mettitii mo. Ma o lorrori jikku gorko on bonɗo. Heddagol ɗon o wonda e onon tun wi'e jam wo tana wo ko bee wonda e o gorko ɗo. Ɗum ɗo ko lorra. Hano maaki o e lorra alaa, ko yo lorra kan ko yo itte. Wa yajibu, ɗo, ɗum ɗo aray no yiɗaa yo gorko on accitu o sonnaajo ɗo. Saabit ibn Qays, ɓaawo o ari, o tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, moodibbo an o, Saabit, o mettiraali lan fii diina makko kan, maa ɗum jikku makko. Few, mi añiraali mo sabu ɗum dey. Kono mi yiɗaa wongol keefeero ka diina, maanaa mi yiɗaa dullugol, mi waawataa mo waɗande haqqeeji ɗin hannde kadi. O mettii lan cep, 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 cep." Aɗa maaki, e ɓay a wi'i na ella o jogii e huunde. Himo teŋirno ma jardin. A jonnitay mo jardin fii a hetto hoore ma. O inni mi jonnitay mo. On tumaati nelani moodibbo Saabit. O holliti mo. Saabit inni, "He, Nelaaɗo jeejana mo, min mo welammi. Si tawi min mi mettitii mo, min wallahi mo welammi few." Nelaaɗo wi kori buññu, wonu ɗon. O wi, "A jeejay ka a yamiray?" O wi, "Mi jeejay." O wi, "Hakkila." Nelaaɗo maaki kadi wi, "Iqbidil hadiqa wa talliqha tatliqa." Ƴettu jardin o, jaɓu jardin o, accitu mo. Wa yajibu talaqu ala zawji idha kanat zawjatu ghayra mustaqimatin. E alhaali goo, en heɓi ka dagagol, e ka añegol, e ka no waɗɗii cergal. Fewndo honde cergal ngal waɗɗotoo? Idha kanat zawjatu ghayra mustaqimatin fi diniha. Si tawi sonnaajo on feewaa ka diina mum, foccaaki ka diina mum few, sonnaajo ɓoyliiɗo ka diina, diina mum hakkitande makko alaa, loottaako lonngal, maa juulataa, wonde juula seeɗa, wonde acca, wonde si moodi mum ɗon juula, si moodi mum alaa ɗon juulataa. Kama idha kanat tatruku salata ay, aw tuakhiruha an waqtiha. Wa si tawi jooni ara, o accay ɗon juulugol wonde, ma wonde o nenna haa waqtu mayre o yalta si o juuloya. Wa lam yastati taqwimaha. Gorko on o etike o ronku fewnugol mo, ronku foccugol mo, fewna. Foccugol ɗo na loyru ndu, yo feew o focco las. O ronku artirgol mo ka ligne. O ronku yo debbo wona joga gomɗinal, hara gomɗinal makko ngal tun gaynay, ko puusa mo haa o juula si waqtu on hewti, hay si moodi makko alaa. Aw on woni ghayra nazihatin fi irdiha. Wonaa o laaɓuɗo ka teddungal makko. Ani ko maanaam wonaa o hiwiiɗo. O ɓorto tiiro, o naɓa ka Facebook. O weɗuda e worɓe jananɓe, ɓe yewtida. O, yani, sinama gayr nazih, nazih. Nazih ko ko laaɓi pos. O laaɓa ka, yani, mo janfaade moodi makko. E o alhaali ɗo, fa yajibu alayhi talaquha, no waɗɗi e gorko on accutugol o sonnaajo fi tilkal haali, o alhaali ɗo, ala asahhil qawlayni, ko ɓuri selde kon konngol ɗiɗi karamokooɓe. Woɓɓe inni jogito, ɓe dallinori goɗɗo ari wulti ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, min ɓeyngu an yiltataa junngo meemoowo. La taruddu yada lamisin." Maanaa faalaaɗo o heɓa. Kanko anndaa gol o wayi. Mi wakkilaaki. Mi hettanaaki. Allah dandan. Subhanallahi. O alaa ɗum kanko. Ɓe ko, "Awa, ko an anndi? Ko honto?" Nelaaɗo maaki, "Talliqha, accutu mo." O wi'i, "Lakinni uhibbuha, kono mo welammi non." Ah, imsikha, jogito. Amin. On woɓɓe inni waɗɗaaki. Kono ko ɓuri sellugol kon, kono waɗɗi. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah, o ɗo karamokol Islam o maaki, "Idha kanat tazni," so tawi sonnaajo on jeena, "lam yakun lahu an yumsikaha ala tilka al hal," haray haananaa mo kanko gorko on, daganaaki mo ka o jogito o sonnaajo ɗo e on alhaali. Wa illa, si tawii le o jaɓaali, o jogitike mo ɗon, ka woni, o woni mo hira hay seeɗa. Tawi ko anndoowo, anndoowo ɓeynguure muuɗum no waɗde ko boni tawa hakkitande mum alaa, ɗum wiyetee dayus. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki noon, "Ad-dayus la yadkhulu jannata." Neɗɗo mo hiranaa ɓeynguure muuɗum, o naatataa aljanna. Hakkitande mum alaa, yehi ɓeynguure, ɓeyngu mum no bonida e, anndira no bonude e sukaaɓe. Tawa hakkitande mum alaa, hawta e ɓen sukaaɓe. On no rinɗi, on alaa problème. Ko on no mari problème. Enen ko heewi ko ɓe wiyeten alaa problème, ko ɓe mari problème. Non, ɓen no, ɓen. Ah, ko goɗɗo mara feere, o sonna on di terto, terto. Ñaaɗugol haa gaynata, ñaande gaynata. A wata aynude sonnaajo, a wata aynude sonnaajo. Ii, bel ko marɗa feere ko waɗu. Aynu bel ko marɗa feere ko, hiw bel ko marɗa feere ko, hirta. Awa hay si waɗay kono yo taw hara no mette. Kono taw ko an tigi atta présenta. E ko monsieur Sow, ko menen woni bureau gooto, ko menen kawti société. Ah, way, ko mbaɗa on ni. E, a ɓannama ɗon ndiyan na, ɓannama ɗon ɗum ɗo, addu ɗon ɗum ɗo. Hein? Acca ɓe ɗon jooɗo, yaha to e ɗumannagol, e koso kosonnagol. Madame Sow e monsieur Sow, ɓe ndaarida ɗon, ha? E, to nana toon, ça va bien, ko on to ko nokku kaari. Awa, en joni, miɗo waawi henndaade timmi numéro téléphone mooɗon? E, ouais, ah, c'est facile. Jonna. Yaha ɗon, monsieur Sow nodda ɗum, ha yimɓe innoya, ha? O goreejo ma, on ara ɗo ko sukki de. Iwe, pas de problème, mais sike mo, menen weldi, ha? Goɗɗo goo, ñande goo, no hawni. No hawni e nokkuure, e ɓeyngu makko ko secrétaire jo nokku goo, e corps diplomatique. Moodi de fof no anndi fayda oya murtini debbo o. Meɗen yewta fii on fonctionnaire jo. Debbo ɓeyngu an, ha? Ko kanko woni secrétaire makko. Himo yiɗi mo, ha? Mo yiɗi mo, o teddini mo, ha? Mo walliti mo, ha? He, yahaaji ma ɗuuɗi de. Idan, waawi ɗum ara ɓe na, he, ndaara o jaatigi ma ɗo de, on ara ɗo ko sukki, watta yiɗa. Non, non, alaa ko ɗum. A goɗɗo inna, he. A yalta ɗo tun ko wonata. Yo? Est-ce que hara? Ah, attends. Jooni accu sa yalta ay wayɗa ɗo yaade Kindiya. Yaha haa koya wona seeɗa arta na. So wona ɗum wona toon, o tawa e monsieur Sow no nder toon. Ɗum waɗi woɓɓe murtina e makko few, goy sorta mo e juuɗe o ya laawo few. Ko mo waɗi ɗon ko dayus, ko ɗen gorko on waɗi. A suyni haa ɗum anndike. Yimɓe banu Adama no humpa. Ko annduɗaa kon, haala ɗum a yawtini gite. Tamanna nuna hatta idha ma balagtaha, samawta ila ma fawqaha fatamannayta. A yeloto huunde haa hennduɗaa nde, hara nden no jooni, naa nden no alaa, hittaama hannde kadi, ko a heɓaali kon, ko ɗum ɗon wonɗaa ɗaɓɓude. Kono sonnaaɓe, sinaa mo Allah hiwi, naa sonnaaɓe tun, hay worɓe. Tawa ko on tigi mari ɗon, kon ɗum ɗon mo yawti ɗum gite, na ɗum ɗa kadi waji on, tawa kadi ɗum ɗa kadi ko honno waji. Wallahu musta'an. Idan, ɓe on tigi wona hirɗo. Tawa tigi anndi ɓe ngun waɗay zina. O jogoo mo ɗon o fanka bude. Hein? Aray o naati e o haysa baysa ɗon, Cheikh Islam Ibn Taymiyyah maaki ni. Wa kadha idha kana zawju ghayra mustaqimin fi dinihi. Ɗo ko sonnaaɓe hannde wonno e wowlede. Kono jooni ɓe yilti kadi ka mbelndi. Ko gorko on woni feewa. Ay, kay ɗum kadi no toon. Sonnaajo noddi mo, inni mo kanko yanguda e moodi makko fii yo immo o juula. Haa wonde moodi makko juula o e 8 heures subaka. O wi ka wonde mo ɗon ɗen no balɗe fof ko sonko, ko yennugol mo toon, wiya bus, an huɗa ɗo, ɗum faamini ko ɗum ɗo. Ay, ƴetti diina waɗi ɗum neene gooto. Ani, an, hiɗa waɗi diina ka neene gooto. Si tawi gorko o wonaa feewuɗo ka diina mum, wajaba ala zawjati talabu at-talaqi minhu. Haray waɗɗike sonnaajo on ɗaɓɓugol cergal e junngo o, sotto junngo makko. Aw mufaraqatuhu bi khul'in wa fidyatin. Maa ɗum si o jaɓaali accitugol mo nii tun, o sertira e makko ɓooragol sottitoo. Wala tabqa ma'ahu wa huwa mudayyi'un li dinihi. Wota o heddodo e makko dey tawi on ko yeebuɗo diina muɗum. Si wano jooni on tigi naati e laawi bonɗi, ma acciti fayda juula wonde acca haccitande mum alaa, ma dorogo to waɗa ɗin sifa ɗin piiji. Tawi gorko on ko ni wayi, yo sonnaajo on yeeto sorto e juuɗe makko. Waɗi wondigal ko raaɓiniree. Kala mo wonduɗaa, ko o jokki kon, o jokki soono wo soono mo waɗde e yeeso ma, waɗa e batte e ma seeɗa. Waɗa e haa an kadi, awa hay so tawi a tertaa ko few, kono an kadi tawa tiiɗaa e ma. Tentini ko ɓudwa o, ñentinteeɗo o. Ɓay ka galle ko jom galle nde woni almaami. Ko o woni exemplaire jom. Ko o eɓɓete e muɗum. Si tawi ko oɗo woni ɓuri foygintinde fii diina ka, ko ono diina tiiɗirta toon. Ida kana rabbul bayti yadribu duffatan, fala tara fil bayti illa raqisa. Si tawi jom galle ɗen ko kanko woni piyowo jimbeeru ndu, ko jom galle yette sojo, kanko woni piyowo jimbeeru fof ko ama laccita ka. Wa kada yajibu ala zawji at-talaqu idha ala min zawjatihi. Ko noon kadi no waɗɗo gorko on, no waɗɗo gorko on accutugol, ɗo ko waɗɗagol. En woni ɗana, no waɗɗi si tawi debbo on feewa, yo accutu. Ko noon kadi no waɗɗo gorko on accutugol e o alhaali ɗo kadi. Si o woodi wonde o irta e ɓeyngu makko, o inna billahi makko, wallahi makko, hitaande ɓe yiidata few. Tawa le sonnaajo on ko fewndo ɗon ko hato jinɗo yiideede mum. Sharia on no muññanii mo lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmi, ko gootel e piiji ɗiɗi haray wi'aa yo waɗ, gootel e piiji ɗiɗi. Imma wa imma, imma honɗum, imma ɓe yiida, maa ɗum o accita mo. Haray accitugol ngol ɗo waɗɗike. Bi an halafa, ko wiyetee ko jooni ila, ala, bi an halafa nde o wowndata, ala tarki wat'iha, accugol yottagol sonnaajo on, wa madat alayhi, tawa feƴƴi e hoore makko non gila o wowndi, arba'atu ashhurin, lebbi nayi. Wa aba, o salike non e nder ɗin lebbi nayi, an yata'aha, nde o yottotoo mo, wa yukaffira, o wowndira, o waɗa kaffara, an yaminihi, wowndore makko nden. Bal accu kan istamarra, o kontini, o ŋatike ɗon, alal imtina'i, e haɗitagol, an wat'iha, yiidugol e makko, fa innahu, no oɗo gorko, hiina idin, on tumaati, yajibu alayhi talaqu, haray waɗɗike mo accutugol sonnaajo on, wa yujbaru alayhi, o doole e hoore mum kadi. Si on tigi woodi o ni billahi, o yiltay sonnaajo makko on lebbi 6. Yahi haa lebbi nayi ɗin timmi. Ɗo ko fotere piiji ɗiɗi o wiyete. O wi'i e yiidu e makko waɗa kaffara wonore man. So o wi o watta, awa accutu. So o wi ɗum kadi o watta, ko yo ƴette naɓe maison centrale, sokoye ɗon. Ma almuhim, laamu ngun no foti e waɗde junngo e makko, ɓe jogoo mo ka ñaari ndu jogotoo lowru ndun ɗon haa o wi'a o acciti. Kono enen ɗo, onon tino waawi waɗde ɗum tawa naa ɗum ɗa waɗa, naa ɗum ɗa waɗa. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi'i, "Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim." No woodani ɓe woondooɓe, immorde e sonnaaɓe muuɗum wonde ɓe yottataako ɓe, yu'luna, ala yu'li, ila'an, ay yahlifuna. Yahlifuna min nisa'ihim, ay yahlifuna min tarki wat'i nisa'ihim. No woodani ɓe tarabbusu arba'ati ashhurin, habbegol lebbi nayi. Ɓe mari ɗum, yo ɓe habbe lebbi nayi. Ɓe jogii on muhla, ɓe jogii on délai ɗon, lebbi nayi. Fa in fa'u, si ɓe yiltitike, fayi on ɗon ko yo on tigi artu o yiida e makko. Wonaa yo gottu, awa haray problème alaa, men ndaara, men réglé. A ɗo kadi ko ɓe wiino, ko ɓe wiino mi moƴƴintinni, kono haa jooni ɓe alaa naatude ka suudu to. Ya Rabbi. Si ɓe yiltike, fa inna Allaha ghafurur rahim, haray Allah ko yurmeteeɗo, yaafotooɗo. Wa in azamu talaqa, si ɓe fellitii noon cergal ngal jooni, ɓe anniyaaki yiltitagol, lebbi nayi ɗin timmi, haray ko ɓe accutu. Fa inna Allaha samiun alim, Allah ko nanoowo ko wona e gereede ko, alimu ko annduɗo kadi. Ɗo en gayni ka, ɗin en heɓi ñaawooje nayi. En heɓi ka dagiiɗo, en heɓi ka añaaɗo, en heɓi ka yiɗaaɗo, en jantike ka waɗɗii ɗon, luttani en ka harmi ɗon. Ɗen woni ahkamu khamsa ka. Wa yahrumu talaqu ala zawji fi hali haydi zawjati wa nifasiha. No harmi accutugol sonnaajo on, si tawii ko fewndo ka sonnaajo woni e iri ƴiiƴam fiilayeeru maa ƴiiƴam jibingol. Mo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, maa mo wondi e ƴiiƴam jibingol, no harmi e moodi makko ka o accita mo fewndo. Wa fi tuhrin wati'aha fihi wa lam yatabayyan hamluha. Ko non kadi si tawii himo laaɓi, kono bi o laaɓi ɓe yiidi e ndaɗɗude, o yottike mo. Anndaaki noon, o ƴetti reedu e ɗum ɗon nde yiidande ɗon, ka o ƴettaali reedu. Ɗo kadi dagaaki ka o accita mo. Wa kadha idha tallaqaha thalathan. Laabi tati, maanaa so accitii mo laabi tati, ara dagaaki ka o accita mo kadi hannde kadi. Ko wannaa ɓeyngu hannde kadi. Yahrumu an yutalliqaha ba'da thalath. Wa aidan hatta law tallaqa la yaqa, li'annahu la yusadifu mahallan. Ɗo fotaani naatugol nder ɗum. Ko waɗi so on tigi accitii ɓeyngu mum laabi tati, o wi'oy kadi mi accitii, haray ko sama kala, ko law, konngol meere woni. O wi, "Wa ya'ti bayanu hadha insha Allah," ɗum ɗon, laɓɓingol ɗum ɗon aroya yeeso. Wa dalilu mashru'iyyati talaqi, dalil lawɗinegol, newnegol, shar'inegol cergal, alkitabu wa sunnatu wal ijma'u, ko deftere Allah nden tindini ɗum, e sunna Nelaaɗo on, e fottangol sahaaba ɓen. Amma ka Alqur'an, qala ta'ala, Allah towɗo no wi, "At-talaqu marratani." Cergal ko laawi ɗiɗi. Wa qala ta'ala, o wi oy kan, Allah towɗo no wi kadi fayin, "Ya ayyuhan nabiyyu," hey ko an yo Nelaaɗo, "idha tallaqtumun nisaa," si tawi on seeri sonnaaɓe mon ɓen, on accitii ɓe, "fa talliquhunna," accitee ɓe, "li iddatihinna," fewndo eddaaji maɓɓe ɗi, ma edda on. Bi maana ko hara himo laaɓi laaɓal ngal ɓe yiidaali. Ɗum waɗi fewndo ko Abdullah bin Umar acciti sonnaajo mum on, Nelaaɗo e humpitike, inni ben makko, "Murhu falyuraji'ha, summa yumsikuha hatta tathura, summa tahidu, summa tathur, summa in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa, fa tilka at-talqatu allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa, aw fa tilka al-iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha nisa'u. O wi, Umar, o wi, yeeto ɓiɗɗo ma on yo artir sonnaajo on, o jogitoo mo ɗon haa sonnaajo on laaɓa. Ɓay o accitiimo mo wonde ƴiiƴam. Yo artir mo, o jogitoo mo ɗon, wonda e makko ɗon haa o laaɓa. O fiiloo kadi fahin, o laaɓitoya. Yeeso ɗon, si mo faalaa yo jogito, si mo faalaa yo accutu. Ko on edda ɗon, Allah yamiri yo sonnaaɓe ɓen accite e mum. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah mo maaki, "Innama talaqu liman akhadha bis-saqi." Anndu ko mari cergal ngal, ko jogotooɗo belerol ɗum on. Rawahu Ibnu Majata wa Daraqutni wa li ghayrihi min al ahadith. No woodani woɓɓe goo kadi filliiɓe oɗo hadith laawi goo. Wa qad haka al ijma'a ala mashru'iyyati talaqi ghayru wahid min ahli al ilmi. Fillike, eggi fottaangol sahaabaaɓe ɓen e karamokooɓe ɓen, wonde no lawɗinaa accitugol ngol e karamokooɓe buy, wonaa gooto, joomiraaɓe gannde buy, wano Ibnu Abdul Barri en, wano Ibnul Munzir en, wano Nawawi en, wano Ibnu Hubayra, wano Ibnu Qudama, ɓee ɗoo fof e woɓɓe goo, ɓee ɗoo fof eggi wonde karamokooɓe ɓen no fottani wonde cergal ngal no dagii si tawii alhaaliiji ɗin fof timmi. Wal hikmatu fihi zahiratun. Nafoore wonde e mum nden no feeñi. Hikma on no laaɓi pos, no feeñi. Wa huwa, ɗum cergal ngal, min mahasini hadha dini l islamiyi l azimi. Ɗum ɗo ko e ŋari, e moƴƴuki, e moƴƴereeji wonɗi e ka diina lislaamu newiika, mawka. Fa inna fihi halla lil mushkilati, sabu nano e cergal ngal, e firtugol jilɓaye azzawjiyati, e resondirayankooji, mushkilaaji, problèmeji yanooji e desal, inda hajati ilayhi, saanga on tigi jogi haaju e on solution. Bi maana, cergal ngal adday solution, solution wonɗo e hakkunde resondirɓe, problème njano, tawa solution alaa, heɓataako sinaa ɗon. Si tawii ngal laawol no uddaama, haray ko tana. Qala ta'ala, Allah towɗo mo wi, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin." Ko jogitagol sonnaaɓe ɓen no moƴƴiri, no anndiraa non, maa ɗum accitira ɓe no labiraa. Jogitagol no moƴƴiri, woɓɓe no waawi, kono accitirgol no labiraa, ɗum no mbuy waawata. Wa qala ta'ala, Allah towɗo mo wi kadi, "Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi." Si ɓe seedi, gooto kala Allah jonnay ɗum ko yonata ɗum. Yughni Allahu, Allah o alɗinay, kullan, gooto kala, min sa'atihi, e yaajere makko. Gooto kala Allah okkoroyay ɗum no waɗa. Gorko on no waawi heɓoya sonnaajo goo. Sonnaajo on kadi no waawi heɓoyde moodibbo goo, heɓa ko dépensa ɗum. No gasa on ɗon, tawa no wakkili ɓuri arano on. Fof ko e juuɗe Allah woni. Wa kana Allahu wasi'an aliman, hakiman, Allah woni ko yaajuɗo, ko ñeeñuɗo kadi. Fa idha lam yakun hunaka maslahatun fil baqa'i ala zawjiyya. Si tawi alaa toon nafoore fus hannde kadi heddagol e ngol resondirgol ɗo, ngal dewgal ɗo nafoore hay huunde alaa. Mo ɓe maɓɓe haaɓi, mo ɓe maɓɓe ɓittike, mo ɓe maɓɓe tampi, lorrike, mo ɓe no min ɗo, min ɗo. Aw hasala dararu min azawjati fil baqa'i ma azawji, ma ɗum sonnaajo on heɓi lorra ka heddodugol e o gorko ɗo. Aw kana ahaduhuma fasidan akhlaqi, ma tawi goɗɗo e maɓɓe ko bonɗo jikkuuji, ghayra mustaqimin fi dinihi, tawi na o feewɗo kadi. Fa fi talaqi farajun wa makhrajun. No e cergal ngal yolɗeende e laawol yaltirgol e nde ɓitteende ɗum. Si janngataa ko yo ɓaare. Si biti heɓataa ko yo jolɓi ɗin kan yo artu. Wonde ko ɗum ɗon woni. O wi kam tu'ani al-mujtama'at. No foti noon ko woni e yanngaade tilfo, aana, ko tampugol, peine. Fere muuseendi, anndeeji, jamaaji, allati ɗin tamna'u talaaqa, ɗino haɗa, ɗino toŋa accutugol sonnaajo on. No foti ko ɓe woni e yanngodude minal waylaati immorde e boneeji. Wayli. Wal mafasidi e boneeji foy, foy fay. Wal intihaaraati e wartagol. Wartagol, honno ɗum wiyetee jam? Wartangooji. Wartanɗe. Gasi on faami. Goonga Muusa Ba on faami. Wa fasadin e bone. Yani, wa fasadin usari e bonugol ɓeynguureeji. Ɓeynguureeji lancoo, ɓiɓɓe fattu heɓoo. O woni ɓarindaade ɗo ko annasaara ɓen, annasaara ɓen kam ɓe inni naa yo ɓe ser. So a jombii lan ni, aray, si hay so waɗe séparation de corps, ɓalli ɗi mo ɓe hoɗa e feere, kono ɗo yo heddo ko a moodi makko, ko ɓeyngu ma. A naa goɗɗo goo jombu mo, naa ka naa jombu goɗɗo goo. Jooni noon mo bee mon no feere, ɓen séparation de corps. Yani, tafriqatul ajsam. Ɓalli ɗi naa e wonde, jooni gooto mo dagittaako oya, gooto duncanta oya e huunde. Kono naa mo dukka, naa e goɗɗo mon kadi ɗaɓɓo e goɗɗo goo ko duncana ɗum. Ɓe anndi ɗum ɗon, ɗum ɗon huunde, ɗum ɗon marsataa. Yalti waylaatu boneeji mawɗi Allah. Ko pellet. Mo bee haray no jokki goɗɗum. Dagi kon waɗaali jooni ko harmi, ko ɓe jokka ko harmi kon. Si wiyanooma yo ɓe seedu, no Lislaamu wiiri non, ɓay tawi hakkunde maɓɓe feewataa few. Ɓe serti. Debbo no gasa heɓoya gorko, heɓa gorko goo, jomboya ɗum. Haram ko dewgal dagingal, heɓa dakamme, heɓa giggol, heɓa dankeede, heɓa piiji ɗin fof. Gorko no waawi jombude goɗɗo goo kadi wiya, "Alhamdulillahi, jaka newno e yiidaade." Woni lekki heɓi ke cenɗe ɗi non. Kono wi'gol naa e ɓe wondu, naa e ɓe wondataa, ɓe seedataa, naatanaa non. Fal islaamul azimu, Lislaam mawɗo on, abaha talaaqa, o dagini dewgal, e cergal, wa wada lahu dawabita, kono waɗani ɗum tonngirɗi. Na o accitaa ɗum kadi mo ɓe no waɗa no faaliraa. Tuhaqqiqu bihal maslahatu, tatahaqqaqu bihal maslahatu, ɗum haani. Tatahaqqaqu bihal maslahatu, nafoore ɗin no heɓora e ɗin tonngalle ɗon. Wa tandafi'u biha al mafasidu, e boneeji ɗin pottora sabu ɗum ɗo indifa duñagol. Sha'nuhu, fiyaake mum kanko Lislaam on, fi kulli tashri'atihi, e denndaangal shar'iyankooji makko ɗin, shariyankooji ɗin, al azimati mawɗi, al mustamilati moftuɗi, alal masalihi, e nafooreeji, al ajilati jooni jooniiji, yacciiɗi, wal ajilati e lajanaaɗi aroyooji yeeso. Falhamdulillah, yettoore woodani Allah, ala fadlihi wa ihsanihi, e ɓural makko e moƴƴere makko. Maanaa, o wi'i ɗum ɗo, Lislaam no waɗiri non solution fii ngal dewgal, cergal ɗo, ko solution ɓurɗo labeede. O wi'i cergal no woodi. Kono non, ko ni, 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 ɗum woni dawaabit on. Si tawii ɗin ɗon dawaabituuji ɗi, ɗin ɗon fof ɗi gollitiraama, an gorko, wota seetinɗaa ɗum. A nii so a weltike. Wii ya accitande wootere taw, gootal. Fellugol ɗen fof nde wootere. Fellirgol gasa ngal a fiɗoye. Accutu mo gootal. Lislaamu wi'i yo sonnaajo o wonu ɗon. No gasa sonti accitiimo ɗon, o balɗe jowi, jeego, jeɗɗi, tawi ko kanko ɗum woni ka danki. Pari no ɓorni, o moƴƴintinno an moƴƴa, o rewa, o feƴƴa, o rewta, o feƴƴa. Yeeɗi so ɗum ina jooni min mi feeti, accitata wano o. E moƴƴintin ni. Hein? Waɗi etta. No gasa sonnaajo ko ina he jaka ɓay ɓe accite. Ɓe ne yo ane watta ila nani. Ɗo wonna ɓe wona e dars mo wonna. Taƴi tokka. Tawi Lislaamu newni yo gorko on jombu ko faala. Si en jombu, wo yo jombu ton. Moodi, ko haa ko. Lislaam, fii makko on fof ko ni. Kala ko Lislaamu wi'i yo waɗe maa yo acce, haray ko naforeeji woni nder ton. Ko imma henndeteeɗi jooni jooni, on tigi metta kolli jooni jooni. Kono kala ko Lislaamu shar'ini, wi'i waɗe ɗum ɗo, si a waɗi a yi'ay nafoore. No gasa noon na janngo. No gasa ko laakara heen nde. Kala ko Lislaamu inni acce, si a rentiki a yi'ay nafoore mum. Si a jarbi kadi tana ɗum kadi ko anti, a waawi moodibbo faltiiɗo. Dewgal, ko honɗum woni cergal? Suɓiiɗo, yaani suɓaniiɗo hoore muɗum, wonaa mum on, mum on ko safi aw saghir. Wal mukhtar, aksu mum on ko mukra. Alladhi ya'qiluhu, on mo no anndi, no haqqili ko woni cergal. Gorko. Maana si nama jooni ko moodibbo on, en anndi na gorko janno iwi ɗo. Ni al-mumayyiz, en anndi e paykun kun pottike ɗo. Seni al-mukhtar, en anndi doolaaɗo on tawaaka ɗo. Annexe. Annexe saisie. Banque. Annexe saisie ko ɓe ɗaninirta opérateur ɗo ko. Ko ɗum woni tigi tigi on. Ko banque ɗo. Litta daawi. Ñawndagol. Waɗnaama ɗum ɗo. Ma ƴetti, ɗen comprimé je goɗɗe goo no waɗi sotti ƴettiiɗe, fayda e ɓanndu makko ɗum tiwray. Ɓe tiwrina, ɓe nani kala ko tiwrinta fii seekugol ɓanndu maa fii hilnimogol mo goɗɗum haa ñawnda mo. Ko ɗum ɗo on tigi ƴetti fii ñawndiigu. E nder ɗum no haqqilde so'ugol makko ngol iwi, o wowli noon toon kuman kumanji. Ani jooni noon ɓe opérateur ɓe, nde ɓe ado ɓe finude, ado ɓe heddude haqqille, ɗi haalaaji ɗi jooɗaaki ka, waɗay kuman kuman. Ɗum no fof ɓe jogii ngal to, o wi, "Fa kullu haa'ulaa'i", ɓee ɗoo fof, "laa yaqa'u talaaquhum", cergal maɓɓe ngal yanataa, "idaa talaffazu bihi", si ɓe wowlii cergal ngal, "fi haali zawaalil aqli", e alhaali fewndo ka haqqille ɗen dirti ɗon, "bi sababin", e sabu, "min haadihil asbaab", ɗi sabuuji ɗoo. Woni ko sabu feetere nden, o seeri ɓeyngu makko, ɗaa ɗon o seeri ɓeyngu makko, maa ka o ɗaani ɗon, waɗi ɓooli kuman kuman, o seeri ɓeyngu makko. Idan ma tarattaba ala harami fa huwa haram. Ahadihima, gooto ɗin konngol ɗon ɗiɗi, annahu yaqa'u, wonde ɗum ɗo yanay, wa huwa qawlu al-a'immati al-arba'ati wa jam'in min ahli al-ilmi. Ko ɗum ɗo woni konngol almaamiiɓe nayon, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, fi asahhi al-qawlayni anhu. Joomiraaɓe gannde ɓurɓe ɓay tun ko kanko tewi waɗi. Khalas. Kathir min al-muhaqqiqin, wano Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, e yimɓe buy, ɓe wi cergal makko ngal kontataake. Ko goonga, ko kanko tewi waɗi ko harmi. Mo jogii bakkaatu yargol ngol, bonna hakkille mum. Kono fewndo ka o waɗi ñaawol nden, fewndo hay huunde jokkaama. Ko mari o waɗi, o mara hakkille. Metti fii konngol jumhur ngol ɗaa, fii o yagu, min ko min tawti jumhur. Tawti jumhur, cergal makko ngal e ngal konte. Parce que mo anndunoo, so o yarii ɗum ɗo, hakkil ɗin bonay. Himo anndi si hakkil ɗin boni, o anndaa ko o woni. Wa in ukriha, si on tigi doolaama, ala talaaqi, e accitugol sonnaajo mum, zulman, hara doole gon ko e hoore tooñe o doolira. Fa tallaqa, o acciti sonnaajo makko, li raf'il ikrahi wa zulmi, fii townutugol doole gongol e tooñe gongol, lam yaqa talaquhu, cergal makko ngal yanataa. Ay, ɗo o waɗi mo qayd. Ukriha li zulmi. O anndi goɗɗo doole, o doole tawa ko e hoore goonga. Si tawi woni o wondi o yitta sonnaajo makko, o wondi sonnaajo makko lebbi nayi, sonnaajo makko on ƴanti haqqe mum on, o jaɓaali. Mbiɗen ko yo doole. Ɗo yo doole, so doolaama ɗon o acciti, nden accitande ɗon, puisque doole ɗum ko e hoore goonga, na e hoore tooñe, accitande nden kontete. Ko noon si tawi o tooñi sonnaajo, o ndaali, na anteren ka balɗe. Kono o alaa mo jomtude haqqeeji ɗi, o dépensata, o ñawndata, hakkitande makko alaa. Hay si tawi ka danki mo dankaade. Sonnaajo on tilfike haa wowlaama, a ronkama joldaama jawara, mo inni o accirta few. Ɗo kadi si o doolaama fii yo accutu, hay si ko wi'gol haɓɓegol, ma wi'en men sokoyte, ma men watte huunde kaari. Haa o inna, awa, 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 acciteɗa, awa, mi accitii mo, awa, mi accitii mo. O accitee tun, o inna, hee, woni mi, ko ɓay on haɓɓunoo mi, ko ɗum si min mi accitii. Mi firti, ɗum ɗo ƴettete. Puisque al ikrah huna alal haqq. Aw lil haqqi. O wi, amma noon si ko e hoore doole, tooñe. O tooñaama ni tun dir aw. O haɓɓaama, si a accitaade ɓeyngu ma men sokkete, ɗo hay gitaano weteɗa. O bonna hay fus. O wiya, ami accitii mo awa. Fii yo on accita. Ɗon hara kontetaake. Li hadis, sabu maakulaɗo ko maaki, la talaqa ala, wala itaqa, rinɗingol ala, fi iglaqin, si tawi ko e hoore doole. Goɗɗo doolaama haa o acciti, tawa ko hoore tooñe, ɗum ɗon kontetaake. O doolaama yo rinɗin, wiya, so a rinɗinaali oo ɗoo jiyaaɗo ma ɗoo, men waɗete huunde kaari. O rinɗini sabu doole gongol, e hoore tooñe, ɗum ɗon kadi kontetaake. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Ibnu Majah. Wal iglaq, ko faanda iglaq ɗo, al ikrah ko forcegol. Woɓɓe firra ɗum ɗo jooni, iglaq ko on tigi seetini haa o lanni fermaade. Ko ɗum waɗi woɓɓe ƴetta, ɗaano min fewndo ko mi accitama, hari miɗo seetini haa, hari miɗo seetini dépassé. Wonmo weltoto accita ɓeyngu mum, hara no welti. Si tawii noon seytaane makko on hewtii tawa o faqada shu'ur, o anndaa annde kadi hay huunde. So o accitaama ɗo, hay o gooto e maadi ndi, o senndira hakkunde dambugal ngal ɗa e maadi ndi. Hakkunde gorko e debbo. Si tawi arii seytaane tawi no waawi arde haa hewta ɗo. Si o hewti ɗo, si tawi ko noon o accitiri ɓeyngu makko, aray on ko feetu, konta ko feetu. Kono noon hewtataa toon, yimɓe tun, si nii, si nii tun wonay ko, hari miɗo seytini, hari miɗo waɗi ɗum ɗo, hakkitani mo. Wa li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi'i, "Man kafara billahi," mo yeddi Allah, "min ba'di imanihi," ɓaawo o gomɗingol wona julɗo, haray o perdi, "illa man ukriha," sina hara ko doolaaɗo, kono wa qalbuhu, tawa ɓernde makko nde, "mutma'innun bil imani," no hiɓindii, no deeƴi, no walti, no waali, no ɓutti fii gomɗinal ngal. Wal kufru a'zamu min at-talaq. Keeferaagal ɗon ɓuri mawnude e ɗi accitugol ɓeyngu mum. Si tawi hay ɗum ɗon mo doolaama newna yo wowlu konngol keeferaagal, hara itte sikke wowlugol mi acciti ɓeyngu am fii no mi daɗira. Wa qad ufiya anil mukrahi alayhi, gomɗii yaafaama doolaaɗo e hoore ngol konngol keeferaagal. Fa talaqu min babi awla. Cergal ngal haray ɗum kam itti e sikke. Min babi awla, itti e sikke. Fa in kana al ikrahu ala talaqi bi haqqin. Aha. Si tawi noon doole gongol e hoore cergal ngal ko e hoore goonga, ko fii goonga, kal muuli, wano wowlunooɗo yitta e ɓeyngu mum on, ida aba al fay'ata, so acciti, so salike ruttagol, waqa talaqu. Si o doolaama yo accitu, o acciti, ɗum haray accitande nden kontaama koy. O wi, "Wa yaqa'u talaqu min al ghadbani alladhi yatasawwaru ma yaqulu." min hawjunoo. Wono yana cergal seytinɗo mo no anndi mo yatasawwaru ma yaqulu, himo anndi ko woni wowlude ko, himo anndi maanaa konguɗi ɗin. Amma al-ghadban alladhi akhadhahu al-ghadabu wa lam yadri ma yaqulu fa innahu la yaqa'u talaqu. Amma seytinɗo mo tawata seytaane on nanngi mo haa ka tawata o anndaa huunde ko woni wowlude, oo ɗoo ay kontaama feetuɗo. Oo ɗoo cergal makko ngal haray accitande makko nden kontataake, yanataa. Wa yaqa'u at-talaqu min al-hazili. O wi cergal no yana immorde e fijoowo, fijuɗo. On tigi wara to ene, a accitii ɓeyngu ma? Mi accitii ɓeyngu am. E? On accitii lan? A kerana sama kala. Wonti soobe. Wonti soobe, yo. Li annahu qasada takalluma bihi, sabu on tigi faandi wowlugol ngal cergal. Wa in lam yaqsid iqa'ahu, hay so anniyanooki ɗon liɓugol cergal ngal. Wallahu a'lam. Sabu Rasul sallallahu maaki, tati, soobe majji ko soobe, samakal majji ko soobe. Ɗo wi annikahu, wa talaqu, wa raj'atu, ɗon ko o wi, hein? Annikahu, wa talaqu, wal itaqu. Ɗon ko o wi wa raj'atu. Ɗin ɗo jidduhunna jiddu, wa hazluhunna jiddu. Mi torike Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsike en kadi gollitirgol, o jaɓana en golle ɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Mi yaafo nande ko kam sare mi waali. Ko mi hewtaaki ko suudu, mi rewti fii.